Huɓɓi? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O wi التفكر مقدمة. Muqaddama oya, muqaddama. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. O wi alhamdulillah, denndaangal yettooje lillahi ko Allah waɗani. Alhamdu, denndaangal yettooje lillahi ko Allah on waɗani, rabbil alamina, jon tageefooji ɗi fof. Wa salatu, julde nden, wa salam e kise on ala asrafil anbiya, woni e dow ɓurɗo teddude annabaaɓe ɓen, wal mursalin, nulaaɓe ɓen. Ɗum le ko nabina, annabiijo meɗen on, Muhammad, Muhammad, ɗum ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, e yimɓe bele bo makko, wa sahbihi, e wonde e makko ɓen ko sahaba en ajma'in, ɓe denndaangal. Amma ba'd, fa inna tafakkura miftahu al anwar, ko wiyetee miijitagol, ɗum woni saabiwal annooraaji ɗi, sottirgal annooraaji ɗi. Wa mabda, e fuɗɗorde, al ibsar, gite ɗen. Wa adatu al ulum, e matériel gannde ɗen. Wiyetee kon outils gannde ɗen, wal fuhum, e faamuuji ɗin, wa huwa ɗum, min a'mali qulubi, ɗum non ko jeyaa ɗum e golleeli ɓernde nden non, ko ko wiyetee miijitagol. Ani ɗenngal ka miijitotaako, ɗenngal ko wowlu. Wiɗen kala marteeji ɗin kala mari golle. Noppi ko nanugol, gite ko yi'ugol, juuɗe ko nanngugol, koyɗe ko yahugol. Ila akhir. Izan, ɓerɗe ɗen kadi, ɗe ɓerɗe golle majje ko hen ɗum ko attafakkur. Jooni non a'malu qulub, golle ɓerɗe ɗen al azima, golle mawɗe. Bal ko ni huwa ɗum min afdali al ibadat, ko ɗum ɓuri e dewe ɗen kadi. Wa aksaru nas, wa aksara nasu, ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓen, qad arafu, gonɗi ɓe anndi fadlahu, ɓural muɗum ngal, walakin kono jahalu, ɓe majji haqiqatahu, haqiqa muɗum on, wa samratahu, e dimƴe mum ɗen. Wa qalilun minhum, no fanɗi e maɓɓe, allazi yatafakkaru, on mo no miijito, wa tadabbaru, o tasko, fanɗi e maɓɓe. Ɗum non ko ɓe ni yewtere no wawa kural. Si a acciti, a wawata henditaade yewtere nden. Ɗum non ko a miijita moƴƴa si wowla. Ɓaa sa wowli hara nanaama. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo bonniri ɗenngal muɗum ngal, ngal ɗon kala wawata moƴƴintirde ko bonni kon. Alaa ko ɗenngal go wawata moƴƴintina. Parce que so a yewti konngol mo tawata ngo ƴettata ihtimal. Aɗa naafira ngol piiji buy ngol, konngol laaɓungol pos, a anni adde ɗon goɗɗum haɗana ɗum. Haɗa jamaanu jentima. A wawata wonde. Yaqulu Allahu subhanahu. Allah subhanahu wa daali, wa ka'ayyin, heewi, min ayatin, immorto e aaya, fi samawati wal ard, ka kammuuli e ka leydi, yamurruna alayha, yimɓe no feƴƴira on aaye, wa hum, hara kamɓe, anha, gay aayo, muridun, ɓe ɗurni. Wa ma yu'minu, gomɗinaali, aksaruhum, ko ɓuri heewde, billahi, Allah, illa, wona, wa hum, hara kamɓe, mushrikun, ko sirkooɓe. Ko ɓuri ko heewde yimɓe ɓen, ɓe gomɗinta ko naara ɓe jilli sirku nder ton, nder gomɗinal maɓɓe ngal ton. Jooni noon fayda, si a janngaali, kono anndirta sirku e ko wonaa sirku. Haray la budda julɗo on, diina makko haray koye janngu, o heɗo kadi karamokooɓe ɓen, o lanndoo ko o anndaa kon. O wi'i, wi'i, "Wa inna asrafa al majalis," ko ɓuri teddude e jondeji ɗi, "wa alaha," e ko ɓuri towde kañum jondeji ɗi, "al julusu," ko jondeji ma al fikrat wonde mijitagol, "bit ta'ammuli," taskagol, "fi asma'illahi," ɗe inde Allah, "wa sifati," e sifaji makko ɗin, "wa jannatahu," mijitagol fi aljanna makko, "wa narahu," yitagol kadi fi nge ɗo yite, yite makko nge, "wa na'imihi," e mijitagol fi nemaji makko ɗin, "wa azabihi," lette makko ɗen, "wa alaihi," ɗo kadi ko nemaji, "wa ayatihi," mijitagol ayaji makko ɗin, "al mastura," yani an hoore makko windaɗo fi kitabihi, ka deftere makko, "wal mansura," e sakitaɗo fi kawnihi, ka tagore makko. Andi aya ko ɗiɗi, ayatu wonde ɗen ka kitab, ayatu kawniya. Ɗe ɗo woni aya. Joni noon, o ndaara fof, mo ndaara bindi ɗin ɓantuɗa kadi sa yahi, kala ka yaarɗa, ndaara sakitaɗo ɗen kadi ka tagore makko. Fama alazza hazihi al majalis. Ala ko weliri, wa ɗiɗo ɗen jondeji, ɗi jondeji ɗo. Fama atyabaha, ala ko laaɓiri kadi e majji. Kono ko liman ruziqaha, ko wonande on arsikaɗo ɗum. Wonande on arsikaɗo. Wa ma tafakkur, ko hen ɗum woni ngol ɗo mijitagol. Wa ma majalatuhu, ko hen ɗum woni yiilande kañum mijitagol ngol. Wa ma samaratuhu, ko hen ɗum woni dimƴe mum ɗen. Wa fawaiduhu, e nafoore mum ɗen. Wa kayfa kono kan latori haalu alhaali salafina ɓe arriɓe en. Ma hazihi al ibadati, wonde ngal ɗo dewal al azimatu mawngal. O wi, "Haza ma sanazkuruhu," ɗum ɗo ko fay jantagol fi hazal kitab, ko tayyibi ne, ko tayyibi waɗi. Nde ɗo, ɗum ɗo deftum. Al hadi asara, dimna silsila, amal qulub. Wo 11 e nder jolokowal, nde ɗo defte wiyetende Imal Qulub, golleji ɓerɗe ɗen. Golleji ɓerɗe ɗen, Imal Qulub. Allati yassara Allahu li, inde Allah o newnanimmi ilqa'uha, werlagol e fi dawratin ilmiya. E tummodire gande ko yewte fi mum. Wa sarakani, o kafidilan fi idadiha, e nder ɗen ɗon, al fariq al ilmi, fedde gandal yanko, fi majmu'ati Zad. Fi majmu'atu Zad, aɗa ko inde deftere nde. Wa hadha huwa al yawm yas'a li ikhrajiha ala hay'atihi, ala hay'ati maddati mansura. Wa huwa al yawm, ayno ni hande yas'a, no yaha, li ikhrajiha, faade yaltingol, nde ɗo ɗen jonde ala hay'ati e dow baadi maddati, ko ɗum woni madda ko matériel yi'eteɗo, mansurati sakitiɗo. Wa nas'alullah, ɗen tawa Allah ta'ala to ɗon an yaj'alana, nde waɗata en wa iyyakum, nde waɗata men e onon fof min ahliha, jeyaɓe e nde yimɓe nde ɗo jonde, ɗiɗo jondeji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Aywa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ka deftere men toujours Sharhu Riyadu Salihin. O inni qala ulama, karamoko ɓen ɓe wi'i, iza kanatil awraq ash-shaqitatu ya'lamuha, fa kayfa bil awraq an-namiya allati yanbutuha wa yakhluquha, fa huwa biha a'lam azza wa jalla. Karamoko ɓe wi'i, iza kanatil awraq, so tawi laatike kaaki ɗin, ash-shaqitatu, yanɗi ɗin ka leydi, ya'lamuha, Allah no andi fof majji. Kaaka yanta sina hara mo andi, mo andi ko ngo yani, mo andi leer ngo yani. Fa kayfa, ko honno, bil awraq, iya kaaki, an-namiyati, wonɗi ɓeydaade, wonɗi ka leɗɗe, allati ɗin yambutuha, ɗi o fuɗinta, wa yakhluquha, o taga, wa yakhluquha, o taga ɗi, fa huwa biha, kanko e ɗin non a'lam, kanko ɓenni o ko ɗin o ɓuri anndude azza wa jalla, nafere. Ɗin non ɓuri anndude. Wonɗi ɗin kale. Amma qawluhu, amma ko wiɗon wala habbati, wona abbere fi zulumatil ard, wonde ka nder niɓe leydi. Habbatin, si woni habbatin ko nakiratun. Nakiratun, andi o nali al habbatu. O nali al habbatu, ko woni habbatin. Wono noon ko nakira fi siyaq an-nafyi. Ɗum woni e soggoodi ko riiwa kon fi qawli ko wiɗon wa ma tasqutu. Ayi ɗon ko riiwi ɗon. Oɗo wa ma nafiya, yete ma an-nafiya. Wa ma tasqutu yanata min waraqatin kaakol wo kaakol. Ayi ɗon kadi ko nakira. Illa ya'lamuha, ko naare mo andi fi maggol. Wala habbatin, kadi wona abbere o abbere. O kadi ko naare mo andi. Fa hiya nakiratun, ɗum ko nakira fi siyaqi nafyi, e woni soggoodi riiwande al muakkad tentinaande nden, bi man. Ko izan. Bi man, yani bi, fi siyaqi nafyi al muakkad. Bi man, tentina ɗum, tentina ɗum bi min wonta. Tentina ɗum. Ay ɗo ɗe min waraqatin. Illa ya'lamuha wala habbatin. Wa hiya nakira. Ɗum ko waɗa ɗum nakira fi siyaqi soggoodi an nafyi riiwande al muakkad tentinaande. Tentinaade bi man. Izan, o ɗum ɗo haray yasmulu. Ene mofti kulla waraqatin kala kaako, sakhiratin falnugol, kanat laatingol, aw kabiratu ma njanol. Hono mofti, kala, no huɓitini kala kaakol. O inni wala nafrida anna habbata sakhira, wonde abbere tosokere, en farlay wonde abbere tosokere fi zulmatil ard, wonde ka nder leydi. Andi, wa zulmatil ard, e niɓe leydi ndin kadi khamsatu anwa, no mari noneji jowi. Nde nafrudu kadi ko ɗum woni en happanay ma en farlanay anna habbatan abbere sakhiratan fanɗunde, mun khamisatun mutunde fi tinil bahari, ka loope bahar. Wa hiya fi khamsi azlumat, fi khamsi zulumat, nde kadi no nder niɓe jowi. A zulmatul ula, niɓre arane nden ko zulmatul tin, ko niɓe loope ɗen. Al munkhamisatu fi, kande muti ɗon. Asaniya, ɗimmere nden, niɓre ɗimmere nden ko zulmatul al ma'i, ko niɓre ndiyan ɗan fil bahari, ka bahar. Asalisa, tammun ɗum ko zulmatul layli, ko niɓe jemma. Arrabi'at, neɓun ɗum ko zulmatu ashab, niɓe duule ɗen. Ɗum to raaki no fawondirɗen. Alkhamisatu, jowaɓun ɗum ko zulmatu almatar, ko niwre toɓo annazil tippotoɗo on. Annazil. Woni khamsu zulumatin, niɓe jowi, fawqa hazihil habba, no sengudu nde ɗo abbere as-saghira tosokere. Wallahu azza wa jalla ya'lamuha, e mo andi fi ɗum. Wa qawluhu kadi wala ratbun, wona ceccel, wona hunde heccere, wala yabis, wona yorungel. Illa fi kitabin, ko nano e deftere mubinin ɓangude. Sumal An'am. Maktubun no winda, mubayyinun no ɓangina, zahirun no feeñi, ma'lumun no anda, inda rabbil alamina, ka jon tageefooji ɗin fof, azza wa jalla. Izan, man kana haza sa'atu ilmihi, on mo laati ɗum ɗo yaajande gandal makko ngal, fa alal mu'minin, fay oɗo gomɗinɗo an yuraqiba Allah, nde o renata Allah subhanahu, mo sanayi wonani wa ta'ala to ɗo, wa an yakhshahu, nde o hulata Allah subhanahu wa ta'ala, fi sirri ka gundo. Kama yakhshahu, wono hulata wono kadi fil alaniyati ka kene. Bal sukoni al muwaffaq allazi yaj'alu khashyatullah fi sirri azam. Bal sukoni al muwaffaq o hawrindinaɗo, allazi on neɗɗo yaj'al waɗowo mono waɗa khashyatullah kulol Allah ngo fi sirri ka gundo azam ɓuri mawnde. Wa aqwa, ko ɗum kadi ɓuri tiiɗude min khashyatihi, ɗi hulgol mo ngol fil alaniyati ka kene, ka yimɓe ɓe won ɗon. Hulgol ka yimɓe ala ɗon, kanko tun e Allah, ko ɗum ɗon ɓuri tiiɗude ɗi hulgol ka kene, ka yimɓe won ɗon. Li anna khashyatallah, sabu hulgol Allah on fi sirri ka gundo, aqwa, ko ɗum ɓuri tiiɗude, fil ikhlas, ka laɓɓinangol Allah. Li annahu, sabu ko woni laysa laataaki indahu, ka makko ahadun hay e gooto. Li anna khashyatallah, sabu hulgol Allah, fil alaniyati ka kene, rubama heewi, tuqi'u ko liɓata, fil qalbi ka ɓernde ma, arriya, yinaare, mura'atu nas, e ɗaɓɓugo yimɓe yi'u ɗum. Ɗaɓɓugo yimɓe yi'u ko on di golla ko jokke ko. Woni fa haris rerɗo. Ya akhi al muslim, kayo siɗɗo an julɗo, ala muraqabatillah, e renugol Allah azza wa jalla, wa an taquma e dartoɗa bi ta'ati, daranoɗa ɗoftagol Allah, imtisalan. Ko ɗum woni ka huwugol li amrihi, yamrore makko nden. Darantoɗa yamrore makko nden, wajtinaban, e ka pottitagol woɗɗito, e nahyihi, harre makko nden, ko haɗi kon. Wa nas'alullah, eɗen toro Allah on, al awna ballal ala zalika e ɗum, li anna Allah, sabu Allah on, iza lam yu'inna, si o sembinaali mo walliti en, fa innana, menen makhzuluna, ko en woppaaɓe, ko ronkaaɓe walleede, kama qala ta'ala, iyyaka na'budu, ko an tun men rewata, wa iyyaka nasta'inu, ko an tan ɓe ɗaɓɓita ballal. Wa iza wuffiqa al abdu, si hawrindinaama jiyaaɗo on, lil hidayat, ngal ɗo pewal, wal isti'ana, e ɗaɓɓugo Allah ngal ɗo ballal fi itaari a sharia, ka nder kuruwo sharia. Anndi itaar ko pero hon huunde. Sera on hara no huuɓiti nder kuruwo a sharia. Wa haza huwa allazi an'ama Allahu alayhi, hara ko no woni mo Allah nemani on, yo Allah nemani en. O inni, iyyaka na'budu, ko an tan men rewata, wa iyyaka, ko an tan nasta'inu, men ɗaɓɓata ballal, ihdina, fewnu men, as-sirata laawol al-mustaqim, ñiɓungo ngol. Salam ɓeydi men tabintini laawol fewngol ngol. La budda, feere alaa, an takuna al ibadata, nde laato dewal ngal, fi nafsi haza siratil mustaqim, jaati ngol laawol fewngol ɗo, wa illa, sina ɗum, kanat laatike dararan, haray ko lorra, alal abdi, dow jiyaaɗo on. Wa hazihi salasatu umur, ɗo ɗen ko piiji tati. Hiya manhaju lazina, ko ɗum laawol ɓen, an'ama Allahu alayhim, ɓe Allah nemini. Ko falɗo mo? Ɗon hawre ka mbele. Ha? Wa qawlu ta'ala, ka Allah wi ɗon kadi, wa huwa ma'akum, o wondi e moɗon, ayna ma kuntum, e kala ka wonirɗon. Ɗon kadi ko simoore hadid. Wa huwa ya'udu ala Allah. Sinama huwa ma'akum ayna ma kuntum, gooto foti samtako ɗon sina Allah. Aha. Wonɗo e goɗɗo kala ko woni, On kadi ko wonde e makko, ko bi ilmihi. Karamokooɓe ɓen, ko ɗum ɓe inni. Karamokooɓe almuhaqqiquna en ko inni, ko bi ilmihi. Wonaa wonde ko jaati ki ndey, ko bi ilmihi o wondi e neɗɗo. Jooni noon, addamir, damir on, wa huwa ɗum, ya'udu no rutto ala Allahi ko Allah, ɗum ko huwa on, huwa on. Ay Allahu subhanahu, Allah subhanahu ma'a ibadihi, o wonde jeya makko ɓen aynama kanu kala ka ɓe woniri. Fi barri ka njorndi, aw bahri ma ka baharu, ma inna ka maayo, kono sel. Aw jawi ma ka weeyo, aw fi zulumati ma ka niɓe, aw fi diya'im ma ka nder ndeygu. Wa fi ayi halin, e kala alhaali, huwa ma'akum, wonde moɗon, aynama kuntum, ko woni ɗon wo. Ɗon hoore o ka. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O wi'i mawdu, windande na mujaji, waɗande noone noone, muwassa'u, yanñande. O inni utta, utta on a ruttike ilal madrasati ka l'école, ba'dal utlati, ɓaawo ngurte ɗen. Ɗemngal Pulaar ko ngurte, ɓe wiya vacances. As-sayfiya, ceeɗuyankoojo. Al-kubra, ko vacances njano. Fa ajabta, a haawike bi ba'di yoga al-islahat, moƴƴintinale, allati ɗen qamat biha, ɗe darani ɗum idarat al-madrasati. Wiyete direction l'école on. Gollooɓe toon ɓe hoore ɓen ko ɓe dari kon gollugol. O non uzkur janto ma hiya hazil islahat. Ko enɗe on ɗen moƴƴintinaaɗe. Oto haddis yewta kadi an tamanniyati ka ga yelaaji maaɗa ɗen. O ina tawsiya, yanñande nden, tamhid, daɗɗango yewtere nden, mahibbatuka, giggol ma ngal, li madrasatika, yiɗugo ma l'école maɗa on, o tamanniyatika, e yelaaje ma ɗen, bi an takuna, nde kañum l'école on laatto, hadisatu albina, ara ko maadi hesiri, ara ko qualité, waɗa ɗum. Andi toujours ko galleeji ɗin, ko sakkitaaɗi moƴƴineede ɗin ɓurata fayda ƴettude position mo jama on yiɗi on. Ay, ɓe heɗi ñappoodiiji, hay toolje ɗe nanduɓe sansa, hitaande fay, so neeɓi haɓa sansa waɗa toolje goo. Aɗa naala ya anndaade. Tool dani on kan ɗuuɗa jooni kan. Ko ɗen anndano law. Bon, arno haa, ari ko pante américain gollete. Ɗum kadi ɓe sansa jooni waɗi ko chinois. Pante chinois wona gollete jooni. Ɓuri kon heewde. Jooni noon, lekkolji ɗin kadi, o saga makko haɗa, toujours ko qualité keso on waɗa. Ko ɗum o yeloto. O inni, anndi, ɗum ɗon firotaako. Kam uhibbu, heewi ko mi yiɗata madrasati, l'école an on. Wa kam atamanna, heewi, awata, ko mi yeloto kadi an takuna, nde laatoto l'école on hadisatal bina, ko maadi hesiri. Jamilatu labaɗo, hara ko modèle keso. Jamilatu labaɗo a tartib organisation. Aɗa rewdirande makko nen no laba. To daahi, hara heno mo nanda, ajama al madaris, ɓurɗi mawnde ɗi e l'école ji, an ñaaqat ka yooɗugol, ka yooɗugol wa jamalan e ka ngari, ka laɓegol. Awwalan hara nun ɗum, attawajjuhu ko fewtugol ilal madrasati faade ka l'école, fi awwali sanati, arande hitaande. Musahadatu al madrasati, o seedagol l'école on. Musahadatu al madrasati. Wa kam heewi kana ka laati sururi, weltaare an azima mawnde. Fi awwali yawmin ka arande ñallal, min ayyami haasi sana, e ñalɗi nde ɗo hitaande. Indama shahattu, saanga mi seedi madrasati l'école an on an bu'din kay ka woɗɗi. Hara mi haynima hara ko ka woɗɗi. Wa qad tuliyat, hara gondi o pentirama, be tila en pentiri jamili labaɗo. Fi fasli sayfi, ka faslu ceeɗujo. Saniyan ɗimmum ɗum, addukhulu, ko naatugol ilal madrasati faade ka l'école. Musahadatu seedagol al islahati moƴƴintinal fil mal'abi ka fijitirde, ma hiya ko hen ɗum wonɗen. Ɗon ɗo wonɗen. Wa ma in wati'at, wuri gaynaali yaaɓude, rijilaya koyɗe an ɗen, ardal mal'abi, leydi ka fijitirde, ka terrain. Hatta fuji'tu haa mi juhira, bi masahida seedagol mal'at, bi masahida seedande, mal'at nde hebbini qalbi ɓernde an nden fota welo welo, weltaare. Wa hayatan e ngurndan. Wa haza mal'abun, o ɗo ko terrain khasun hertiɗo, bi kurati silati, ɗum woni ballon, basketball, ballon on, spécial. O inni arduhu, ko ɗum woni ndelo ngon, mustawiya, no feppondiri. A masqulatun kadi, no laɓɓina poy, waɗa ɓuro ƴoƴo fus. No newɗina, masqula. Wa hazihi saqifatun, ndi ɗo ñappoodi jadidatun ko heyri, hisi. Min ba toon, ko immorde e béton, waɗa. Musallahin, wicca ɗum. Ande jimɓe ko ɗum haala ko wiccaade ka. Ɗo kadi haala no wicca. Nattaqi biha, mbeɗa rentora ɗum ɗon. Miyahal amtar, mbi'e toɓo on, ko wiyata kon dow. An sora toon ɗen ndiyan ɗan, si ari ko ɗon ɗan, ko ɗon ɗan hewtama. Fi fasli shita, ka fattude dabbundejo, ko ɗon mi rentorta ɗon ɗo ndiyan. Wa huna, wa hunaka, ɗo e to. Nasibat manabiru khassa, aw ko nusibat. No darna manabiru, ko ɗum soroji khassatun hertiɗi. Ha? Najlisu, miɗen jooɗo alayha e dow majji. Andi ko trimming, ko watte ɗon. Andi siroyam ɓen ko ɗum jooɗo ɗon, andi hara ɓe ƴeewa. Yajlisu no jooɗo alayha e muɗum al muraqibuna, ndaara e ballon o. Ɓe siroyam ɓen. Li yusrifu, fu yo ɓe ƴeew. Ala talamis, e dow l'école ɓe ɓen. Fi asna'i la'ibi. E nder fijugol maɓɓe ballon o. Amma madrasatu, amma l'école o. Wa qad tuliyat, gondi no pentira abwaaba dame ɗen. Baafe ɗen o masari on. E ko ɗum woni e kippe ɗen. O ɓenna cadre je ɗen. Nawafi, masari nawafisiha, ko ɗum woni kippe fineteji ɗin. Pentira bitala, pentir al azraq, al azraqi, mbulejo. Salisan tan muɗum, wasfu sifu kadi al madrasata l'école on, min al dakhili nder makko on. Tartibiha, rewndigol makko on. Maza ulliga ala jidraniha. Ko hendu woni ko yowa ala judraniha, ka maadi makko, ka mur makko. Wodi maadi en ko mur on ɓurta faamude sina maadi. Wa indama dakhaltu, o inni nde mi naatuno, qa'ati, ka salji, ad-darsi, darsu on. Nasaytu, mi yejjiti, ma ra'aytu, ko min ko fil mal'abi. Ɗum yejjintimi ko min ko ka terrain. Ese, nde wonno wajadtu, mi tawi, ardal fina, leydi tande nden, wa judranuhu, e mur mum on, e dow maadi ndin, wa saqfahu, e ñappoodi mum ɗin, nazifatan, no laaɓi jiddan, moƴƴa. Ada an mazahir, gay feeñirɗe azinat ciɗaari, allati ndin amtazat biha, ko anndirte. Wa hazihil alam, ɗiɗo maandeeji, ma ɗiɗo drapeau ji al-Lubnaniya, drapeau Liban o, ta tallu no cippi madakhila nder as-sufuf sappoji ɗin. Wa hazihi rusumun, ɗum ko dessin rijali worɓe al-watan pays on. Andi kamɓe ɓe waɗay dessin ji, ɓe waɗa drapeau hakkunde ton. Ko ɗum no waɗa nden non. O ta tallu no jippi madakhila nder as-sufuf sappoji ɗin. Wa hazihi ar-rusum, o dessin ɗo, rijalin, ko worɓe al-watan pays on, citoyen ɓen, al-mukhlisina, laɓɓinanɓe pays on. Tantasifu al-judran, ɗum ɗon ko tumbo ma ndi woni. Andi ko tumbere. To ɓura, to ɓura, ko ɗon ɓe waɗi drapeau maɓɓe, ko ɗon ɓe dessin ɗum on, leggal ngal. Andi leggal no ko drapeau maɓɓe ɗon. Wal qa'at, e salji ɗin, ko tumbo ɗon woni. Wal qa'at, dakhaltu, mi naati, as-saffi, ka classe, fa iza bi tawilatihi, tawi taabe classe on, nazifat, no laaɓi, lamma'atun, kadi hino jalba. Wa haza Allahu, ngal ɗo peccal, al-aswad, ɓalewal, kadi tuliya, gondingal pentira bi sawad, ɓe ko ɗum woni ko ɓawli. O inni sayfan, ka ceeɗu. Amma maktabu al-muallim, amma bureau jannoowo on, fala yaqillu, o kadi fanɗa raw'atan, yooɗugol labe, o itqanan, e ñeññineede. An makatibi, gay bureauji al-manazili, e galle al-fakhmati, jani. Al makatibil manazili al fakhma, galleeli, e bureauji galleeji jani ɗi, excellence ɗi, kelɗuɗi. Kama annahu, woni noon kadi, woni noon ya'tali minbaran khasabiyan murtafi'an. Ko ni ya'tali no, kama annahu, kanko o ya'tali mo ƴawa minbaran, e ko wiyetee minbar khasabiyan, leɗɗe yankojo. Temi moƴƴinano murtafi'an, towɗo. An nihaya lanno nden, ɗum ɗon ɗon. Tansiyatika. Hal haza kullu haza yumkinu islahahu faqat. O inni nihaya, an nihaya lanno nden, tansiyanika, yejjitugol maɗa ngol. Yejjitugol ma ngol, hal haza, yalli ɗum ɗo kullu, kala, haza, ɗum ɗo yumkinu newo, islaho faqat, moƴƴingol tun. Hazihi ba'du al islahat, ɗum ɗo ko yoga e moƴƴintinale. Allati, ɗen ɗon, adkhalatha, ɗe naadi ton, idaratu, direction, madrasatina, l'école amen on. Donc, yani direction, ko golle ɓen ka direction. Ani ko ɓen fewjude. Albina, ala bina ka hoore maadi. Walakinni, kono min, kuntum laatino atamanna, miɗa yelotono, an ara nde mi yiyata, qa'ata riyada, salle sport on, ashatawiya, ceeɗuyankojo, al-kubra, njano, allati on, talama juuti, mannaytu, ko mi yeloto, ko mi yelinta nafsi wonki an kin bi musahadatiha, seedagol on nokku. Wa kuntu, mi laati, atamanna, miɗa yelotono kadi an usahida, nde mi seedoto qa'atal muhadarat, Saalji ka muhadaraaji watte ɗon, yewtereeji ɗi, wa tamsil, e ka théâtreji ɗi watte ɗon, wa sinima, e ka sinima on watte ɗon, allati tahanu woni bi ansadil hajati ilayha. Allati ɗin awa. Allati ɗin nahanu menen bi ansad al hajati, bi asaddi, naam. Ami sudaki mo. Bi asaddi al hajati, ɓe ɓuri tiiɗude hatonjingol ilayha faade majji. Ɓe ɓuri tiiɗude hatonjingol majji. Fa asa no tijja an tatahaqqaq, no ɗe haɓonɗinta, hazihil tamanniyat, e ɗo yelaaje, fil mustaqbali, ko aroyta. Kono noon ko inchallah, ko si Allah o muuyi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina wa sallam. O darto no juuti de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah subhanahu wa ta'ala, "Walan tarda ankal yahudu." Weletaake ma, yiɗataama al yahudankeeɓe ɓen, wala nasara, wona kadi ɓe annasarankeeɓe. Jokkuɓe diina al yahuda, ɓe jokkuɓe annasara. Hatta tattabi'a millatahum, haa jokka laawol ngo ɓe woni mum ngol. A jokki laawi maɓɓe ɗin on, sey ɓe yiɗa ma. Qul inna ɓe non, inna hudallahi, ko ɗum peewal, peewal Allah ngal. Qul inna hudallahi huwal huda. Ko ɗum peewal, ko peewal Allah ngal. Hudallahi, peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal. Wala in ittaba'ta, wallahi, sa jokki ahwa'ahum, belanduruuji maɓɓe, ba'da allazi, ɓaawo nde huunde, ja'aka, arnima, minal ilmi, immorde e ganndal wahayu, immorde ka Allah. Aray de, ma laka, alanaama, minallahi, immorde e Allah, min waliyin, giɗo, wala nasirin, na ballo. Si bone woni iwrugol haray ka Allah toon hewtama, haray alaa waawa wallude de. Jooni noon, ɗo no annda Nulaaɗo, no annda Nulaaɗo accirta ɗum, accirta ɗum. Kono an neɗɗo wonɗo ɓaawo on, innde ko Nulaaɗo dambiɗa e mum, wota a terto ko Nulaaɗo addi ko jokka goɗɗum, ko haray ko an haɗa. Ay. Ayoni, wala in ittaba'ta, wallahi, sa jokki ahwa'ahum, belanduruuji maɓɓe ɗin. Ba'da allazi, ɓaawo nde huunde, ja'aka, arnima, minal ilmi, e ganndal. Ma laka, alanaama, minallahi, immorde e Allah, min waliyin, giɗo, wala nasirin, na ballo. Ayo. Allazina ɓen, ataynahumul kitaba, ɓen okki faamugol e defte. Adi ɓen. E haa wonɓe ɗo ɗen ni. Ha? Jooni noon, ko tuggano e muɗum ko kamɓe aran ɓen, al yahuda en. Yatlunahu, kañum e annasara. Yatlunahu, ɓe jannga nde deftere maɓɓe haqqa tilawati, no nde haa ngannduɗaa janngeede noon. Ulaika, ɓen no yu'minuna bihi, ɓe gomɗini nde. Wa man kafara bihi, kala yedduɓe nde, fa ulaika, ɓen humul khasiruna, ko ɓen ɗo woni e ndiwi. Na? Wa man yakfur bihi, kala yedduɗo nde, fa ulaika humul khasirun, ko ɓen ɗo woni hayruɓe ɓen, ɓe woni perduɓe ɓen. Jooni noon, ɗon anndi Alyahuuda, ɓen no wiyeede no sifa no naaɓe fof yeddi. Aso ndaari Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam ko Alyahudaajo, jiyaaɗo ko Alyahuuda Banu Qaynuqa. Najaasi ko annasarankeejo. Kono ɓee ɗoo fof ɓe gomɗino, e woɓɓe goo kadi. Jooni noon, kono ɓen ɗon si jannganooma ɓe annde e pelle sikke alaa. Anndi ɓee ɗoo fof en janngi kono ɓe naati Islam, kono ɓe jaɓiri goonga on. Wonaa forcé ɓe jaɓirno. Ɓe ɗiɗo kala. O inni ya bani Israila, kono bani Israila en, uskuru, andite, ma ɗum jante, ni'mati, ya nema an, allati, o nema am tu, alaykum, mi nemani on. Wa anni, no min faddaltukum, mi ɓurni on, alal alamina, dow windere zamanu moɗon ngu. Wattagu, huɗe, yawman, masalan, hule Allah, rento ɗon yawman, ñalande, la tajzi nafsun, nafata wonki, wo wonki, nafsi nde wonki ngo, shay'an, hay hunde. Wala yuqbalu minha, jaɓantaki wonki ki adlun, sottare. Wala tanfa'uha, nafata kadi shafa'atun, tefoore. Intervention no ala, wala hum, wona kamɓe, yunsaruna, walloyte. Ha. Hule nda ñallo. Wa izibtala, jantuno jarribino Ibrahima, an Ibrahima rabbu joom makko bi kalimatin, konnguɗi, fa atammahunna, o timmini ɗe. Yamirooje ɗen fof majje, o hunni ɗe, haɗooje ɗen fof kadi, o woɗɗiti haɗooje ɗen fof kadi. O heɓi 100%. Allah inni fa atammahunna, o ina fa atamma ba'dahunna ka. Piiji buyno toon ɗen, no yewta fii ɗen ɗon piiji. No jeyaa ko ɓuri mawnde e muɗum, hirsugol, ɗum ko faaleede hirsugol ɓiɗɗo makko on. Tawi o hunne woni ko o yamira ɗon kon. Ma darnagol ɗi sanamuuji, ƴetta teenirde nden inna, nuncugol ɗi, ɗum ɗo kadi na sama kala non. E fergol leydi ka o anndi, o annda, o heɓa ɗon yaha leydi ka o anndaaka, dogina diina makko kan, ɗum ɗo kadi na sama kala non. Eyo. Taw tun e fitra on kadi, o fitra, sunna on kadi fof o golli. O tamma hunna. Kala ko yamira kon, o hunni dikti on. Qala Allah on daali, inni min jaa'iluka, ko mi waɗoowo ma linnaasi, wonande ɓee ɗoo yimɓe, imaman, almaamiijo. Watte yeesoojo maɓɓe, ɓe no, mono arɗo. Qala Annabi Muusa, Ibrahima maaki, wa min zurriyati kadi, okkoɗaa ɗum ɗon kadi, ngol imaamu yaagal an, e ɓiɓɓe am ɓen. Qala Allah daali, la yanalu, heɓata ahadi, imamaaku an ngun, azzalimina, anndi tooñooɓe ɓen. Ko annabaaku ngun woni ko on, wonay ko. Tooñooɓe heɓata annabaaku. Ɗum ɗon ko mustahil. Annabaajo wawata woni tooñoowo. Ɓe janto jaalnal bayta. Ɗum ɓe mbaɗno suudu ɗum masabatan nokku ruttordu ka baraaji dubulte linnaasi wonande ɓee ɗoo yimɓe, wa amnan kadi nokku holniiɗo. Si woni a haa naati ka hormu ton, ara a hooli. Wattakhidhu, jogite min maqaami Ibrahima, nokku ko an Ibrahima darinoo, musalla, nokku juuleteeɗo. Ko darnoo o yamiri mahugol suudu ndun, kanko Ismail. Ɓe maqaami Ibrahima. Wa ahidna, men ahodi ila Ibrahima. No wiyee kadi men yamiri Ibrahima wa Ismaila, annabi Ismaila, an tahhira, an tahhira bayti, nde laɓɓinton suudu an ndun, li taifina, wonande ɓe wangotooɓe. Wal akifina, ɓen ufinotooɓe kadi, ara ɓe ɗon ufinagol ñiiɓa. Wa rukkai as-sujud, e ruƴƴeeɓe sujja.